السلام عليكم يا مصيبة هاي مدن سابي سيمي بن فوتي كارد دو فوتو دي أفيرو فوالا هاي فوتي كارد دو يمبي نو أرد دونك جوا دابور فوالا سامونت لا هاي on jarama misalmini on fokala ko kodon e der lalagal adunangal wano no me yewtiri non haray eino frère tola no yeso men do hande ko yette bajon yette sojon woni on wadande nde yewtere do kono bayi ko frère tola woni invité mengon haray o kambe buriten jentade do capacity jalla puissance e kadi en même temps ka ndaru fama officiel pas men dimmo molana do kadi wondo wallitade programme di din e fi leydi men lagine e haray wono wirano e tobbe to yafe tobbe de marden den do hande o tobbe tati didi han tati e hebo ya non kadi tobbe go kadi ko yawten e der mudu haray men torikion sakite video moja sakite mo moja wono wowiri non voilà fi no wawira hebirde nafa aray tobbe ko yewten kon do hande nen e monsieur Tola Ba de ngandi ko kumbalobe men hande ka réseau social weltorabe wonbe findinde hakkilji yimbe men men guiné yimbe men donc aray do ngandi be ko toli mon ka tola ngandi ko page mabbe on non page moko bajo kadi e haray do tobbe ko marden kon ko yewten wano me yewtir non araner nden ko hon dum woni différence on kon no be wata sendindirde ko innete kon parti politique on IFDZ e leñol ngol pullo Fouta Diallo bayde ngandi hande himbe buyi e no sikki haray sa inni IFDZ ayni pullo Fouta nuno no trompo de himbe buyi wono hande ene frère Tola en labbina e morandum andina jama on e fimudum moja andugol ko honnu ko lien honnu eske leñongol e parti o no yaadi ka yaada no jogondiri ka jogondira nden tobbere yewtene do haray sakitane en video wano haniri non fino himbe buy wawira nafitorde dimundum e yewda kadi fay fi demo jobere don de nande fimu hande no inne e CIFD CIFD don andi haray nini ko dum wonnini ka toal nini ay lami ben be accitino ko boni yewde ko nini programme mabbe fo ko wolugol fi CIFD ɗum ɗon woni hunde hande wonande wolede fimu jonno kadi landoto frère Tola ko honɗum kanko hakkil makko ƴetti e fi affaire on CIFD est ce que kadi on CIFD no yaadi e IFDZ parti politique on ɗum ɗon kadi en fensitay ɗo laɓɓina jama o anda fimu katammu en yewta fi affaire o loi rectificative des finances ɗon andi nini hiɓe gere sansugol jawdi ko ministére ji ɗin duwa kon hutorde présidence on e ministére ji luttuɗɗin fo joni noon hiɓe waɗi ton ɓe ɓeyri ton dolle mbuuɗi e saahi ko tawata guinéen mo goo maayi sondia ɓe ɓeyɗa kambira ɓe ɓeyɗa piiji buyi mais en même temps ɗo ɓe ɗoytude kamɓe ko ɓe ñamata kon jawle ko ɓoni dépense de kon tawata ko ɓe ɓeydun ɗon ɓeydana jama on sondia kamɓe toujours ɓe wona ka hettare aɗay ko ɗe toɓɓe ɗo sen heɓoyi tan en yewtoya fi immigration on seeɗa frère Tola wolana en ko honnum hakkil maɓɓe ƴetti ɗum ɗon si waynodiren ɗo sen heɓoyi kadi so tawi ɓe jaɓoyi ɓen wawa jonnoyde haala kam wono yimɓe jowo wawa eɓe posede question wona aray wona débat wo ko juste question haray frère Tola assalamu aleykum Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Yo haray en ala to ngari do en fuddo don directement programme on warono mi yewtiri non haray ko honɗum onon hakki mo ƴetti e o rapport ko woni ko himɓe woni woɓɓe mo boni miijade
IFDZ no humondiri e lenyongol parce que ay musibe men buy fulbe buy kada nanay be na parti men on parti men on jon kon no mar don ko yawto jama on e fedun do billahi tamina billahi rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli fredola ya fedon telephone on duman no seda do jippiti seda Allah non Yo. OK, c'est bon. Formidable. Bon moi. Minni a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an waj'alna lil muttaqina imama. Wa yakadu alladhina kafaru la yusdiqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd rekwadi konta on ya foto moja gite ande ngino wojji fewndo do moja parce que ko mi wondo fewndo ni e hore lawol décalage horaire et puis kadi pusara en hawti ndani mi do don andi kawaitinde den yewtude min no ari no wodi kambe wonno e yaade kambe haani satagol setagol ka ara mi weltani ke onon tawara e noddi belam ben ka derol modon do amati jan la puissance wana non kadi ara mi weltani ke kala be gombe ndarude en e deri wodi e sendi tude de yewtere meden den don ko kala ka wondo e sai kala mondo e mudum ara mi salmini on ma mi salmiti ke on no woniri wawni ni ara mi rena commentaire jido paske ara mi do jangude ka modon hande do kadi mani der go no goddo intervenir ta bayde gollide do application mo tawata ara ko kesun angon ni amma non ara ko landiti don don ko do mi jabato mi falti ara yin wurtu don seda ka yewtere modon kiji didi ara non dun ko wiudon ko laami be ben ara yi no wadi ondo do ni ni laami be ben ko ala ci seldu dalem be tawata ben haray laamu mabbe ko hay singu tabita yi taw goto jaban goddo wonde ma laami be go ino wodi dum do go dimmel mudum kanyun kadi haray en yeggitali wonde masi be inni do hibe mari minisa dum haray ko minisa be mabbe enen ko moan be andu be ino wodi kanko tigi alfa konde o confirmi wonde ma ko monastère yo jogi donc de yewtere don haray mi findi to dum ka filla woni wurten si tayara yewtere ne way wasi oni kem do andi non on tewa ki go wadu on ko fino jama on famira re min kadi kudu mi e precise de do landal modon gal ko landal labangal gal tawata haray ino hani modja ka wawe ndarude yere mbere ko Allah tagi ni en kon ye wawur de tori keno Allah kanko taw don ko kanko woni jongandal andudo haray ko kanko woni ko andini mo yo andi nan kon ko tawata haray wonda nay en nafa kon ko tawata haray mi yewtay do haran hawri ke sawaba si faljere ara yalti der do ande ko neddo yewto won mo tawata ko min to laare ko mi woni ko falji si wa sawaba kadi hawri e der do ara e wota on cioba nde weltano den Allah taw don ko kanko woni jongandanga ara inde tobere do ko non woni ri hino wodi buita wobe ben haray hino yubbindiri di do didi kala goddo neddo yiado taw do wowli pulal hay si tay o yida IFDC ko wiyete ko militant jo IFDC IFDJ on kanyun kadi kala natu do derto ngon woni ko pullo woni ko soso so yi pullo go haray mo fala holu dem awa ko parti modon woni kono non de yewtere mi sikka ko e der wombe IFDJ ben ti woni de yalti de yewtere wombe wadde benden ko ben don taw hanu den andinde taw yarli eske dun don taw si ko gonga si ko fenande do yen ardum aren taw ko hombe woni yewde nde yewtere haasi nde wadi hande ko yibe ide ngandi ko buri kon ko buri sattude ko tumatay wujjada goddum wujjuda ma on kanko tigi o hikko yeso o wallito be wippido ma e pide misal goddo wippo ma do tun sakum fokkita dogugol jokkugol mo tun goddo go kadi fappita don inna munyati munyati famina ino wallita de ma jokkugol alor ke no hara ko kambe fu wondi ko buri kon si ayi tumbe wuggi ke moƴƴa hakkile maade ɗen yahay a woɗo ko wallitotoɗo lan dartoɗa am ma ɗum so yehi ha o andi a feƴƴitoto ma woni a feƴƴitoto mo woni ko kanko tigi woni ko kalta e ma yana on technique ɗon ara faame mo moƴƴa par ce que yewtere meɗen ɗen si e wawde famde moƴƴa ko ma ƴetten on exemple ɗon waɗɗo muñati waɗɗuɗo muñe on ko ɗum woni wujjuɗo on fokkiti on ɗo woni bonɗo maɗa on kono luttuno antun e makko ida wawno mo hendade hetta ko wujjaɗa kono sabandema o bonɗo ɗimmo mo wondi e muɗum ɗon
faami nando ma wonde ma wallitoto ma ko dum do wadata ha ko fokki tanda kon accita dartoda be wonbe yaltude do hande wi'a UFDG ko pullo pullo ko UFDG ko be wontirbe ka kandam phase ko dum ko wonbe ben RPG woni ko yaltini kan hala jetti on concept wadi mo e salaaji malheureusement jama meden on ala wattande yila e dum muradu dum be wallito consciemment ou inconsciemment hande do si ndari RPG ndaren kon ko be golli kon fo duubi sappo di be laminodin ko honno RPG nabiri leydi lagine ndaren hande do ko honno joodo tangal hakkunde leggi din yiltito dem feewndo tan lansana konte harisi pullo e soso no ndari ndira wa pullo e soso maninkajo eske no ndari ra pullo on wano maninkajo e pullo hari gine en fo ko gine wonno ndari de kono ka alfa konde arno fokkitani laamu kanko wadi leggi leggi hakkunde jamaa se ndari wano RPG on ko wadi kon fo o 30 ans e quelque makko lutte wobbe ni 40 ans score makko fejjali 17%. Ça veut dire que RPG on ko hot guiné tun hari woduno ara c'est très important ye waaw faamu de ben wonbe wiide hande do wonde ma IFDG ko parti fulbe ko benta waduno parti tawno do ko leñol goto wonno e der makko pendant combien d'années pendant 30 et quelques années. Donc c'est important yen fuddo taw so bundu do email mudun andi ton kanyun alpha konde si o hebi victoire nokku go ko victoire mo tawata ray o wujju IFDG non fi kala hino wujjede si be wona le premier wo en der region men naturel jidim parce que wobe inna ke la Guinée divisée en quatre régions la Guinée divisée ki en quatre régions la Guinée ko composé en quatre régions ko du woni ko juude nay woni ko hauti ndidi yetti leydi la Guinée din tabbi si tay non RPG kan ko hot Guinée tu wonno hebude suffrage mo hebay non tawa kadi na hay premier be wona en ko deuxième pandi tandis que non IFDG kanyum woni premier futa woni premier base gine katawata leji din fo no ari hawto din woni deuxième e nokkeli go e premier dun do ngon goddo wawata jabude wonde ma IFDG ko parti pullo donc dun do fo en gros ko non fal e yewtude ka nyokkina ko baye hide mari piji puidi yewtete na hala tabitu kanu IFDG na parti fulbe pullo kadi fo ala IFDG fino ye waaw faamude dun do moja taske do hande ko njelo tawata hino gollidude kanyum alfa ko de tawbe hina mani ka tawobe ko fulbe e der mabbe jetten do wiyetebe ben kanyum ba Ousmane ko fulbe si tayino awa kala pullo o wonan do IFDG ba Ousmane watano yaade wondi do ya RPG fondo RPG arc-en-ciel wi no no wadde alliance dun do ngon tun taw ko pi won taw ko hino tabiti deuxième man kanyun kadi ko tawata en holli wonde ma pullo fo hina wondudo e UFDG hande do sendari tampereji di kanyun UFDG mariding e mudum ino tawa e maji di tawata ko ka lenyol kanyun alaji seldu tigi be maridi e mum ngakko wadu se jetti do parti a fi atawno be ko kanyun accompagner be non seulement ko be tawata ko kambe nabidi e piji bui me ko kambe kadi hodo woto sendari tigi UFDG on en tant que tel bay o créama sellu jabano taw e préfecture di luttu din si jabala be kamu sim jetti do misal wano pita accepte no e dingirai accepte no sellu en tant que candidat do yo wano labeti ki no jetti sellu en tant que ressortissant e jibinande fota malagi pullon o tonyete tunwe wiugol pullo ko rasis ma wiugol pullo ko lenyol gotu hara mi falete ye labbi moƴƴande yewtere ɗon anden kala on pullo jaɓuɗo ɗum ɗon non ma waɗiri non o wallitike gujjo makko on no wujjira naɓira luttina kon ko ƴetti donc en gros ba hede mari toɓɓe buyi mi fala kala yo faamu wonde ma ɗiɗo ɗiɗi ɗi jomodira goɗɗo no wona pullo hara o yiɗa UFDG o yiɗa sellu goɗɗo no kadi no UFDG tawɗo hina pullo e puis de misal ndare parti politique ƴanduɗon ɗin fo lagine ndaron bureau exécutif on premier deuxième troisième et quatrième vice président ko parti hombo andudon tawo hino jetti leji luttude dum fo wadi takoma onon ngi don andi parce que ko membre influent UFDG nebi kadi ka fuddi don affaire o politique
sondari fo deusu sondari kale muddu en lintata be modi bayrayno duda ndaro nun joni o parti wondo wiide on UFDG ko parti fulbe kambe mbare premier deuxième troisième quatrième e dim ministere ji dibe wadi tigi ko hombe be jetti be wadi darto donc haray terlen don mi falete gibe hande do kala be wawbe ndarude en do sina mi fayude mari do plus de 15000 personnes wonbe ndarude en yobe andu UFDG na parti leñol gotol ko parti national tawdo ko république de guinée on fo woni ko jeemo toute ethnie confondi pullo on kanyum kadi na forcément ko tawdo ko UFDG woni na fi bahi da wadi putor misal mina do non haray doye meden oustaz bouria mi yafi no mabbe ko tay ko funardo mi wadi do non hande na puto accen kadi taw gongol haray de wadi repli identitaire mo tawata ide wadi enen ko ko meden kon wadugol dun non kadi ko faire go tawnde hino wallita de wobbe go e kon kon de wiwde mi yetti to e kon ko wiwdo kon ton wobbe inna hay e parti amen on en andi ko pulal dum mari menen e enen dino didi no sedi sa ndari e français nous égal nous woni da tawa woni ko min tum vous égal vous woni mi do woni ko ono woni beeda kay no tawa donc ay si andari arab on si inama nahnu ko menen kono pulal no wodi enen ino wodi menen donc wiwgol parti amen on e parti meden on haray mi do buri jabude ye wiw parti meden on tawa kadi on ti ko faandi parti république guinéen awa hito modon gon kupi mi anda si tay hido watani la kono hito modon gon kupi mi ala nande effectivement la wadi ala wadi mute e haray do jama on nani ko yodon kon do fi den toppere don haray ka resume gol den don simi fami ko jama on watta yeli haray e confondali parti on e leñongol bay parti on hande sen dari liddi fo no e der parti on son yetti les 5 premiers conseillers on non les membres les plus influents du parti son dari ben don on taway njowo ben tato mana yo fo wona fulbe parce que si wi ala ji selu hikkibe ben don fo fayda o di ale donc don holli IFDG wona parti ethnique kono andi parti on lami ben ben ko woni stratégie mabbe on parce que ko yembe be on tigi andi fota ko be won wadde kon ko dum be wattay goddo fi hejjintingol jama on ko be jokki kon be wono yotti don ni so inni joni be hollon do les 5 premiers responsables du RPG on ngalday be hollata jamais be hollan structure mabbe on so ndari wono ministère ji dino be la no lamora non kadi on taway do boni gerde non ko hunde hurbini ne kono ko dum menni hecchanki ta hanki goddo no votno lang e media mu menni so be wattana li yile alpha bonna nay buydo so immo parce que su tawi joni cellula mi ke do e misal o etti bibbe fulbe tum o wadi saramako yo luttude e lamu ko daw parce nyande tawi o immike o sonje luttube so yi bay seku mayi bawton do mayi don andi histoire moja ko honno imbe ben hotu gine son jorno c'est parce que structure jidin harino hulbini donc konté ari o fonni fo e leyndi alpha ari tokki ko se wati no kono ene nango la won ne jokkude parce ko fi la gine jokkane hare won be nude IFDG e leñongol wattane yimi fota da way wonde pullo hare a IFDG wonda da way wonde kadi mo IFDG hare na a pullo donc c'est len dum dum mi sikkiare ko dum mi se tola yewti en do mi se tola are e yaay ka tobere di mere ko fi affaire o CIFD wona do wole de hande fi mum parce que no lolli moddi non donc ha joni be ka parti au pouvoir parce que maybe do e duma maybe do mi hebi fuite ko yalti e mabbe ton stratégie mabbe WhatsApp ben nu de pour tuer CIFD ko ya gillindir e IFDG son si lo remarque moddi communiquer mabbe ben hay en de be mo gondirno be yidno e ministre jo yettudo mbodi ko yaata quelque chose de 100 millions de francs guinéens jonni be wo wadugo propagande et radio dans les émissions interactives parce que donc andi adon tinno dum moddi donc lan andi hanni ni woni fe irde dimmo don tigbe no mum be adana mi souvent information nini be okka 100 millions de francs guinéens sukabe nandi to lendi no yurmi sukabe ko yaata chat imbe chapande njo on fami fi no wara propagande ka Facebook e ka duma fi ukindirgol CIFD et IFDG
c'est que di trompe gembe ben ko donno de wolde joni donc pandi ngol no be mapi mo ya kono mar don ko yoto jamaa on fi affaire au CIFD est-ce que no mari rapport et IFDZ est-ce que katon soutenir affaire au CIFD ko je ko non non de OK hare mi weltani ke on fota fota ko landal laba ngal woni ko wadon do landal ngal tawata kadi ngal ari moya kapaza mengal tawata kadi yimbe bus abordi lan fi magga don non hare ko nyenta gole hore bofoje mi woni wadde do fi on do mi jettirta on expression non ko paske ko sujet won do très sensible mi yawta ba andi ton non mi do andi ko joma hakkile woni en ndarude do bayno mi do andi ko joma hakkile ile ngandi do nini en hewti 20 e quelque wonbe ndarde 1000 be wonbe ndarde ndo fo mi sikka ko giggol men tumbe woni ndarirde ndo wobbe kadi mari ndaru gollo kami jonnuno nyande go misal mi inni si mboddi majjirima e der suudu anda honto ndi woniri hay si tawi ndi mayi kandi muti don ndingi no hulbini buri bolle didi de tawata e da reeni den ida wadi de der biniri de andi de fermi ko mi fala wiide don ina mere nda nyande kami niri mi do clignotirde ka droite mi hamma ka gauche na mere kadi si mi subi leyde tati mi wi Belgique Allemagne et Hollande aray nundo meccay un suspense don parce que ngarto e makko wawon famude moja ko honno woniri ko be golli kon ka hore meden ko maynen kadi gollen ka ko e makko ni no wodi arbe parce que be fala taw andude hay e ko honto tola woni ka yehi ni ko honto woni ka o deplace no wodi kay wonbe arde do fala be andude est ce que tola ko deplace do ko yidugol e doyen modi sori wobbe kadi ko jibi do ni est ce que bay tola deplace ke do mo arde ero ko alfa o arno yidugol e mum bay hari on hino almani ka haran nini taw deja no wodi habiti be tola almani don fi yidugol e makko fi sita e be suina e mum mabbe yeina e mum ma si be soda e wobbe kadi no inna bay haray kunduno FNDC on no fokkiti ka Cour pénale internationale taw don ko Hollande woni est ce que na dum tola woni yaade fi mum ko be do fo hawto ndiri woni di guluji didi i wondu den e mudun do ni sabu no bay be do ko hakkil mi yewtirta en do fi on faamu ko hondu woni CIFD ko hondu woni UFDG ko hondu woni lien on hakkunde mabbe ko honno kadi jama on duwa nabi dudu e dido didi position to long si mi yewti don o wawa faamu de hondu woni position to long e dinno mi andina on nuntum si sari fi dinde haway be ne kadi e pulal si a jokki hullo ko susu do nangoita bilando do onom se so feundo ka feundi den do idon tangini wonde ma alaji sellu wota na ka 2010 be gagni no andi re bilando to ontuni no yes ni 2015 be wota na no ka be gagni 2020 o kanyun kadi don sikka inan kambe feundo lami ko no mi fala yo rectif yusufas do yewde so yimdo haylde horne tan wiu lami bebe ko lami kini bebe wotan wiu minister bebe ko mona ko moan bebe tanto la wo bebe yin da wo ko on tonu duma on ho e ekramon on no do jolti yeso ngol bala tone mo seda voilà okay on position non maintenant non moji okay on andi do ko dande condition très difficile won e wadde o directeur parce que na teddingol on e teddingol musibe meden be mi faltano ke yalti de do taw ko yaawi kono do pede yewtudo ne ko tawata ko ngi den huwondire de buyi ko du wadi simi ari do hande donc no miiri non di election ji do fop di wadi no di wadiri non Albert Einstein inni ko goddo mo tawata no inna cerveau neddo ko du woni hakkile neddo ko ha e makko ari de ngandi no wodi burdo mo kono ka gandal jamanu meden fewndo ko kanko jettete misal o inni wono tawa e junu yagal ma e angal hakkil taw go ngola wada e piun gotun kum habito da yo konku kun adduno ka aranum yo addu dimmungo ma yo addu goddungo ko warta hinadum e pide misal sa jawi e 3e etage a jogaki wado para a hoccike a cittike a heli jungo mada aini to yi kadi ya arti to kadi jawa yon etage don hoccoda cikkoda da bali toujours wa do para
tahabbo da cikki ka leydi tawandi leydi don di daati paskari ayani no mayri ko feddi andu si tayya fala cikko yaade dimmu tippo no gasa ara deuxième étage no gasa sa cikki ke don yanande maaden den de tiidir tawa ka wonno da dal troisième étage dun don non kadi ko sa daadi goyde ya mayal maadu dabba o haysi ko gutu wada ka leymo tawata sa futti e mudum hakindoto yanal maadanga wala wiude do CIFD taw anden ko honnum firi CIFD ko honnum kadi addi CIFD CIFD ko coordination mo tawata region ji luttudin fo kadi no mari coordination mo tawata normalement deja o coordination o nebu si o ari ko duwano do arde gibi nebi o watti don non kadi international ko do woni nanti fadi coordination regional di won edin lagina ton di tawata wobbe no mari kuntigi wobbe no mari soti kemo wobbe no mari on inetedo patriarche cette fois ci ko coordination tawdo ko wiado ko niveau international so ndari do ni CIFD ko buri wonde ko ka exterieur ina ka interieur fi onu parce que be fa ala ma wadde on coordination non be fa wa pije hore mako tawoji hande kadi on don ko yewunu taw deja dans la clandestinité non kadi ko méthode wombe makko go ko woni wadude si wadi mo clandestine sina dum ko coordination tawlo ko o woni kon cipirande fi mudum c'est pour le développement et la démocratie ko woni CIFD maintenant interprétation ji go ina wado ya der ton dal la forme mais fongon ka gandal an ko fi artirgol kon ko innete ndimanka ko jonnita dum don démocratie on taw mais particulièrement au pullo taw do gibi inna lagine ko lagine mo cippirande démocratie sendari régime c'est comburno be mayde ben ko ben fulbe na parce que régime on non hari ko contre pullo ko parce que ko pullo dartino ontuma sina don ko pullo tigi wallitino seku o wawi hendade lamu sendari régime seku lansa na konté on kanyun kadi fulbe mayno e makko maninka mayi e makko kono ko hondu wadidi tayina fulbe burno mayde ontuma ko parce que ontuma pullon o fauti no seeda o hebi puttu par rapport e regime arano ari do no regime hande kadi alpha conde on ondo o desiji kanko wada ko diya luttu din didi wadaali si on dari do wano par exemple be wondu be alpha conde hande do ben kala taw be darti ke modo himo jogade be ka woni jogade don pullo taw don ko mburati kede hande donc pullon CIFD hina kon ko tawata ko pullo tu woni e dartanade donc yubbindiren dun do non joni e koko nane wobbe woni e wiyede IFDG ko parti pulotu si onon do joni ni modi tijani on crei do goddum kala inde ka jonno don dun don si tawi tun dun do yaa ha battina nafa hebo e mudum be ndarude konko wiyete e français qui veut tuer son chien l'accuse d'orage be innu de barere dun do feti onno no woni feti gol barere dun lagine ko wiugol ko pollo woni baawo dun do hande kadi hare fuddama aybinede fuddama jibinede fuddama sobinede o dun don non haano den taw retablissude andina wota en jabu taw be inna CIFD ko IFDG ka tay don en jabali IFDG ko pullo parce que objectif visé on ko tournu gol dun do kadi ha artina fewtina hakkille jama on fu e kon ko tawata don ko IFDG hula ko tawata don a realité ko pullo on woni ko hula kono kon dun non o hulira na parce que ko pullo ko konko tawata kon o dartike o fudike kadi hebude nafa e makko donc ara yon wawi famude don ka wiuno den da jama on wota be yubbindir din do didi ko dun don kadi wonden e wiude do dido didi di yobbodira e puis de misa sondari fewdo CIFD fudi do CIFDG CIFD ko burno atakure ko IFDG parce que kambe ko be yi e gandal mabbe wondema IFDG no hanno wadde goddum ko taybe wadali ko dum wadi si hande do o pitta e o sonjaide nge budem donc on fami mo ya wonde ma o strategie don no wir don non d'adversaire ko yi woni be huli ko parce que be yi lawol fokita ma tawngol peut-être no ngol wona yehirede non ino hana wurtede kono ka fokita non ko don hana yahe ko jonni tugol ndimungum artira saria on wada ko hani kon teddungal wada harami yanetake ami dolire wasiko mi bare seseru ma wasiko mi kullumburore harasari awawata dartanade kudundo woni ko me famo angon CIFD CIFD ko woni dartanade joni non eske mingi mi do ko mi membre du CIFD
ma dum eske himi do tawti se yefde ko ne wadde ko terle non l'œuvre humaine n'est pas parfaite den golle tawde haraide timmi ko mi andi timmode den ko wodani wo ko alla e der piji di woni wadude din e yi ay taweng ella no ton enen no tagira den non kono kanko ka tagodi makko no wadira non e wata yitude ella mo ni wombe horebe ben CIFD ko tawnobe ko wondunobe IFDC tawobe wobbe mabbe no wadde ellaaji taw goli be afishude logoji IFDC din kay yewtereji mabbe dum ko hana wurtede non parce que si be wadi dun no haray be wadi kadi ko yuno den nanen kon gujjongo fokkiti dogugol tum goddo yultirin ke baawo famini no jokkude mo alorke ko wondo wallita aden no dogal don karay dun don no hana wurtede dum ko go dimmel mudum kadi sondu fo ko kodo maro kono ko genal wulandu barol kon ko fokkita non haray e gandal an hayse non gandal angal naati dungal mido tanjini se prematuré ya innu a yaltitay e kene holla on faale maada don alors ki a gaynali wonde pre kon ko fokkitanda jonon kon haray woni ko fokkitanda ko wonde mayda faala dartade di bandiji do holla di nanu turori horori sanji ni on fami yawterande kon faala wiido non non si mi fami don on faala innude nani ni be donno yaltude ka réseau social ko gollugol no ka gundo ko dum faalno wiide gundo on burayno wallude den andi se ndari do neddanke on no Allah tagiri mo non mi do yidi souvent kala ko mi wadata fi Allah on tawe der to fi hondun se ndari ay seitané ka tawno o yeyi ha o yeddi Allah fi wiugol makko o majjinay bani adam on ko innuno ko ba'da usbillahi minash shaitani rajim ko innuno ko bi izzatika ko e teddungal ma jati ma dakin an Allah mi majjina yimbe be si tayno o geddo Allah do tawdo wiyama ko rajim kanko tigi o wi'iti Allah on e bonnere makko de an faala do mojjinde on non neddo on tawdo ida jopi hore makko amon kon wawirta itude fi Allah on e golle maada de ma yewtere maada haray don no ali donc haray ko mi faala wiude don no wirdo non tigi effectivement sifandu muradu do sandari ne don Allah wadu mo e der tege o suudi mo wadali mo wano mangore tawore sinde fuddi yaltitay e kene sinde fuddi ke jandude yaltita e kene gibitaw ka pini mayre haande de wonta haande kaydi buynude de binda haray ko e kene kono neddo on wadi mo e tege o suudi fi makko on ha nyande hewtinde o jibinte so yaltita min haray mido sappino mido fewji yo taw sifandu muradu do golle nder on adorteno wadede si hewtino non nokkugo golle de yi e tungi de yaltita haray ko ndum mi sappi mi wi'a non de ko be wadi kom be bonni fe o we kono wiuden ko ko Allah wadata kon tu woni ko timmi goddo fe yali wurtede goddo kadi ko waawi wo woday ko falji ni kam woni yewte do haray no kasam do faljude no wodi wonbe yide yewtere anden do tawno haani kam mi wadirande non no feewiri burini no haray bay ko en yewtindir yermo kala gandal mudungal haray mi do sappino taw fi wota sonja on tiidu yo muradun dun taw yen habito dum moya wallindire no andano go si yaltitano e kene andotano ko non go e kadi be wonno be wiide karawoji mum wonde ma si onon tun on holli men lawol gol men tawtay ko do non joni sendindirte ben wonno be wolude e karaji e ben tawbe be waday tigi ko do kadi andete eske kon ko wada don kon hulbini luttube se ndari don non en tawa yi hulbini go jaka en andi dun do si wadama battinay nyande go goddo innan no wosi afu dike periode ga goddo ida jogi labum katmurum o inni mako kul labum ma do holorda wota hawku kum fi bayo wi kun labum sabu terema den fu kembe ma den fu ngodde ma de jogida den fu kaaje hewde takko ma si tay kanko kul labum o wahi de seke kul labum battini e makko kun holbini mo harata hawku kum sabu no gasa nafa ma on ko yalta e makko no hara yewtere nen mi ardino ne wado mi yafi non e kala ben wonbe CIFD ma wonbe UFDG titay yewtere de mi wadi do nden mi onyike ma wayi wasitay haray mi yuppi be konko tawata be tanjini hawra e sawaba ando non min inami militanjo UFDG influence taw do mi do mari der responsabilité ina kadi mi militanjo CIFD fewndo do mo tawata mi do halfina responsabilité kono ka tawata don IFDG ko parti demokratik wiwdo hendo rel laamu ngun demokratik mangara o wadali tana e leydi ndin
mido tawti parti on, mido suteni anjoni ko alaji seldu woni ko gagni ka election jido mi dartando dun don kadi. Kono non si tawi njaggu ino wadede fi wata ngun laamu don ngu hetto, mido tawti ngol lawol arngol inni retabli say dun don. Andi fi jidin fu, troisième dynamique ko ma hebo e nder mudo. Si wobbe inni gasay wobbe wi gasata ko ma goddo ara wi'a hande kadi retablisi na jonnita gonga on hanu do juktade mo sendari justice on woni do ni lagine en taway sonja men burdo e tido de on kaka tawi do lagine justice ala Allah hakke ma ko tawata justice on fi mudun no mauni o towno no kammungun taw haka do so retablisi non ko wiete justice on ka suratul rahman ko inni ba'da usbillahi minashaitanir rajim ko inni wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan biuta o towni kammungun so wadi nun pese den ko nun o towniri kammungun ko fi yo justice on fi modun wonuka dow ara ala ko wawi burtade dun don on ley kanyul laamu makko gun kanko alla hande do non ko justice do woni hino yaaba ka leydi sariya ala ka tiddinede wondo yaabude dun don on non bonna wadira no faala non ko no innete ko alfa konde wiyete on non nadda suye don ko ma hebo den dole wawde arde yetaade mo wiya merde trop c'est trop. OK monsieur Baharay do mi sikki jama en famille ko yo don kon do kadi fi affaire CIFD on aray do kadi ko waweten resume de do jama on ko andu CIFD ko moda IFDZ don non kadi kambe tigi responsable ben CIFD be olay parce que son nani définition CIFD on c'est très clair coordination internationale pour la défense du Fouta fiono du Fouta on andi ko dum mi innata si tonye alano e leydi o groupe mo internoke hande himbe jelo no wara himbe jelo lamu alpha gilaw are wari so ngetti ande himbe temet tato on taway temedi do ko fayi kon foko bibbe fulbe be teo kadi fous pes be arabe warabe ka axwa be yada e rewbe be wailita e wureje yimbe be arda e propoji tawata ko di hurbinidi non fop en fop men ko sede si woni tun ko ka ax ma ko futa ko boni wadde kon ko hurbini kono ande en non leji lututti dictateur jota kella mo fi mo wadde goddo goddo parce que si a kella nimo nyande darti damo o yana e ma ko nan nyande andata wona o gidoma parce que hande wonno be kellande ande alpha so ndari ande won hotu gine be sayimbinede hande non ko yeso fo donc so tawno justice on no kamen no haniri CFD exit dano dun ko go himbe buyu bonnanama wobbe warama cuudi himbe lanciama frustré duudi dun crée immigration mi falta nyaa même den tobere seeda parce que e situation no feundori non fi dum kadi donc yo laamu lagine andu astay ko laamu bandi laami en goddo sa faala yemme ben teddina fonna fo e leydi so yi hande fo non de Europe Amerika, Canada c'est parce que kambe wadi démocratie no haniri non a tampalia ha fi wona ndema sa yaadi e horejo e justice on hebay gonga horema joni CFD on karabbe dingol kumo dai FDZ are membre CIFD ko mi toroto on ko yon wadi do piji di parce que piji fo yida kene gundo fo duwa ka yaltinede mo ya parce que andi be da ko honno dum anni be so ndari wono rebellion 2000 ko be wanno lagine parce que il faut savoir so yi hande dum dum anni wonno be hore on rebellion nini be laami be lagine wobbe ari reclamer hore mo inni wi ka CRPZ ko menen aduno rebellion on lagine kono ko bay wadi pan masanta pamela konte andi e jaga lagine ata kama tele kan ko bibbe lagine tigi wonno horen do be wadano communication be wadu formation nyima be dim be wadu piji di fop ha be andi do be woni pre su bay non be wadi boom memmini le indi fo mais sa inni mo fala da dartade ilan arde ma surtout onti no mari piji din fo harayno hulbini do yarete kono mi sikki e piji di lawaki strategie din kan no wawe sans aide haray uta goto confondre parti politique et CIFD haray ko du yewta do
kala ko non kadi fala do ar CFD mimmi tonganta goto ko den tongan goto parce que ibe mari droit djima be and ko boni wadi rande toñe si woni leydi mo ya so yi afa djihadis problème no parti par la nord du sud dis ko frustration wono ko di way do ngandi be yawno haabe irti fure nene watara be irti fure on fi be ni ko djulaajo senni transition do kala ma de Côte d'Ivoire. Mais on y benno no gerduno ha hande nangan ko laami ton mais bruwi woni be wadano wala nde da pire da burdo ma dole a juwaymo sa juhimo si folamo hare Allah no burtu wallude e programme yidi joni en fejjay en den tobbe don monsieur Tola wala non en fi affaire la loi rectificative des finances 2021 den andi nini be beedi prix carburant be beedi taxe yidi ha affaire telephone yo fop be beedi pidjini fo lagine lendi satti jonnombe wadi rectificatif ce que be changi jawle ko bonno hutorde kon be beedi dépenses ji mabbe ni jawle den dodi wano président son e nini on parle de plus de 1000 milliards ko doit hendade yo affaire do ado nini hado be nyama plus de 1 milliard de franguinais par jour président son to hay assemblée on kadi beedi be on programme nini au moment où ko be doano tuitu de piji mabbe ni be din don nande fi be dango jama on sonja ko honno marnon ko yewto don ko message onon kadi marnon ko yewto ngine yembe ben parce que so yia jonde retardi ngine jabal jonde dir rajude ma no be seygino di bandiji lami je ngande. Okay, aray do yo mi arde taw e gallandal modon don labangal mi falte kadi bogginde ka yewto don ko tawata aray no hani kadi ka fame moja fi yo jama on andu na leso wonden jonnude CFD na leso wonden jonde UFDG na kadi ellama bote wonden e wadude goddo e mabbe UFDG eti ke yar ko wawi kum wadi yehi vota na malaji sellu wadi ko goddo go ginenjo wawali wadude sur 24 candidats ya wono premier heba kadi 50% mo tawata kadi ko premier tentative ma hari mi andita lo leader politique yo wawdo wadde dun do pas seulement en Guinée mais ka sous région no kono si ondo yehi ha tawi tuma o wadi wo wujjete woni harayno hani ka on darta gollawo ko dun don falde en andintinde email mudun kadi CFD do wanono wirdon non hino hanuno ka tawata suturawnge gundo on kadi hikkaino yeso mi andintina on do tola ko andudon tola ko octobre 2022 alors que tola gibi 2010 hino gollude e koko tawata hande do CFD ko dum woni donc karabindi ngol mi andina on troisième dynamique no wodi équipe mo tola woni e mudum mo tawata hande do imeden fonti juude e kala on tawdo dum do ino musu demo yome wallindir ko équipe tawdo évolue gibi 2015 haka feundi den 2019 do goddo hari andali fima golle kadi de men wadi den katereng RPG kanyon no andi de ko RPG no andi itta mo be hebi on e ekip tola wadata commentaire wi do parce que nandi wasi ko publicité ko hollugol tum misal kon ko wondo ngi wiude don wonde man na ko yaltiti kon tum forcément woni golle wonde hay e si yaltiti polémique wala parce que c'est ndari do gibi fudda do hande kadi bugondire de yewtereji ella wade odo ella wade odo dum do fuko paske kanyum modi sori maréchal modi sori gibi kabe yaltiti do be holli kabe fokiti donc une fois tun goddo andi ka fokituda si tayna ko fala yaade dum o darnete o dabba ko o wada fi wata o yeso donc haray CFD yo andu ko fi yo ella ngom burtu dudu de woni si den fewjirde dum do yobe andu kadi tanke wona ka taw e en niveau no wirno don non sifano alpha juhirno don non dum do non goy wiago e wonde mako sifano alpha wadi no wonde nge warrede golle de wonde nge wadde den en dévoilata de do di yota ko do e kene parce que na di réseaux sociaux yi do joni tata intertungal meden ga en utiliser woni o canal lo fi andingol jama on ka tawata do fewndo fewno jali fewno humpondirede do non seulement darto den taw intoxication wondo e wadde o mediaji manipideji din jonnembe information mais no me wirno non o yantuma ko 30% hande kadi ka kene 70% ka gundo donc kare kambe kadi mi do rerdini be mi do yakkini be yo taw
golle ɗen tigi tigi fi wota goɗɗo ƴettu fawa goɗɗum e hoore meɗen fewndo ɗo, yo taw golle ɗen en waɗayɗe an surdin. Maintenant are noon joni e ngal landal ngal wiwɗon ɗo, konko ɓe wiɗon loi rectificative, ko ɗum taw woni loi rectificative, ko sari a tawɗo ko wurtugol konko tawno haray no tanƴinano no aali. Ko ɓuri kon noon ɗum ɗo si gollirama ko tumatay ɗon andi état sinnama gouvernement tigi tigi tawɗo ko sérieux, ƴette misal ngal way haray goɗɗo takkoto ƴawowo fello hino takkorongo sabu musu ɓawo mo woni. Yewtere meɗen nden en feppodirande kadi e ɓen tawɓe no ka fulasoji tawoɓe fiyoɓe famumo e yewtere meɗen nden, en ƴettay ngal misal tawowal no feppodiri e famu maɓɓe on. E piide misal, si tawi goɗɗo no wadde haaju, eɗen andi tankonje waɗete e nder ɗen tankonje eɗen andi ka limore nana e ɓe inna tato tawti tato wernoɓe tato ɓirtowel, ko ɗum woni sappo heɓi keɗon. Ɗen noon sappo ɗon joni sen piyi misal en wi'i gorol e dewol e futu e ɓeɗo fo waɗante ɗeɗo, joni noon e ɓeɗon ha berleji ɗin waɗe gayne kono yeggite ɗon werde e piide misal ñeñuɓe ɓen. Eɗen andi noon ha joni siko yo welu ñeñuɓe ɓen kadi ko maɓe welto, ma ɗum geɓal waɗane ɗon awa ɓen ɓe cuuɗi wernuɓe ɓen. Goɗɗo noon andi to yaha gasa e en heɓɓide yaha gasi kono en accali tankowal fi kaari en, inne noon joni kam moƴƴintingol yewten noon joni konko tawata en wawa heɓude sikoyen ɗoytidir ɗe miranje ɗo e sikoye woɓɓe geruɗo tinna dogana en ka kawtal kaari nene kaari en ino andira defugol tinna ɓe addana en ɗon konko tawata en wattay e miranji ɗin. Ma ɗum awa hay sikoyo wumo koye yo adde watte e nder horde fande ɓen arnoɓe. Rectificatif on noon loi de finance on ko tuma leydi ndin inni nde hitande ɗo ko hunde ter hatonjinde yawye noon ha tawe pour x ou y raison ɗum ɗo yonata lellay, ma wonde ndaare taway no feƴƴiti joni yo ɗuytane kaari waɗane kaari, ko ɗum ɗon woni ɗum. Joni noon kamɓe ɗo ko honɗum ɓe waɗi hollugol ngol wonde maɓɓe ha jaaka e jama o, ko jiifaji maɓɓe ɗin e hajuji maɓɓe ɗin ɓe jokki fewndo ka tawata ɗo aduna luttuɗo on fo sabu nden nawnare covid, ko wallitagol compagnie ji ɗin ittana woɓɓe taxi ji waɗa hara ɓe yoɓata facture ji ɗuytana ɓe piiji buyno toon tawoji wallitoto ɓe wata perdi waɗu ɓe ferma. Woɓɓe hay e ministre ɓe ɓe ƴetta salaire maɓɓe on ɓe inna joni yo o ɗuyte, député ɓe goo inna ɓay kamɓe ko peuple o woni ko ɓe représente yoɓe jonne tun frais de mission ji maɓɓe mana yoɓe jonne konko tawata ko prime ji. Ɗo noon o yiiɗo nde prime ji maɓɓe ɗin kamɓe tawnoɗi heɓaki ko kamɓe atino yaltude yaha yiida e journalisme ɓen wi min hendaki coggu carburant, min hendaki coggu hunde kaari, min hendaki coggu hunde kaari. Kaka tawata ɗon noon ɗum ɗo waɗama ha ɓe jooɗi noon ɓe yewtidi ko honno ɓe wawirta ɓeydande kanko Alpha Conde mbuuɗiɗi o woni e wujjude o funsa ɗin e kañum ɓen ɓe o addi tawoɓe ɓen kala ko o addi feere ɓe hendoto ɓe voota feƴƴa fino ɓen ɗon kadi heɓira. Konɗu no waɗi ɗum ɗo mi falti ara e yilto ɗon na ko tawata kon dey kamɓe luttuɓɓen fo no ɗuytude fiyo jama on hendo kamɓe ɓe munño, na ɗum ɗon taw ko konko tawata ɗon Alpha Conde so yi o wawi wadde ɗum ɗo hande ko piiji ɗiɗi o heɓi. Ara noon e majji wonɓe ndarude ɓen tola ka ɗerol muɗum min yewtuno min inni Alpha Conde ko immi yehiri Turki ko paske hande kadi mo andi mbuuɗi ɗiɓe wujjuno e nder ɗi miinji ɓe ƴetti ɓe rapatri ɓe naɓiɗi e nder paradis fiscoji goɗɗi terlen pays arab ji ɗin goɗɗi terlen pays europe de l'est ji ɗin goɗɗi dalles îles caraïbes. Ko ɗin ɗon noon hande kadi ɓay mbuuɗi lanniriɓe ko maɓe yoɓa fonctionnaire ɓe maɓɓe ɓen en ɗeɗɗiɓe ha tawi hande kadi alaɓe yahata yeeso ɓe yiltitota ko ɓawo o yahanoy noon ɗin mbuuɗi male tunkun o yehi o fotto e goɗɗo on jonni mo fi hon ɗum waɗaka virement ko paske ɗon andi e saahi 2012 ou 2013 male tun nangano Sénégal ɗum tawata ko mbuuɗi fokkitinoɗi lagi ɗum ɗon iɗon andi fii ɗum ɗon en jutinta yewtere nden. O andi hande kadi male toy koyno wawa interceptede o falaka ƴettude o risque ɗon, mo andi kadi siko mouvement ji waɗa trace ji waɗete mo andi le ko konko tawata ko fraude, ko konko tawata ko mbuuɗi heɓadi de manière illégal ko ɗum woni ko bien mal acquis. Mo andi noon fewno ɗo mo nangodiri e union européenne mo nangodiri e États-Unis o faletake yo ɗum ɗo retrace ɓay noon mo boni honɗum o waɗi o waɗi din pierre trois coup non seulement o heɓino yaltira o wawa yaade
o yido ya medicine jo makko on darna mo cellal makko gal o wata wadde dum don lagine imel mudum kadi o profita o hendo dim buudi kanko bayara avion mo aroyta e der mudum on himo mari ton konko innete to ngandi mo wa hebude vol special mo wawi wonde kadi nokkure nde tawata o furiyetake paske mo mari titre innete do ko diplomatique o hendo dim buudi o arda e mudum bay non joni o hendike ko maletum il peut se le permettre tammel mudum kadi ko nabunu mo ko fiyo ya o profita o regla problème makko on e bolore ndon on kadi en ala jutinde bay non o hendike dim buudi don o wakili ke kadi ha o beydi prix carburant on 2000 jidin wattama hore don itawata din din don ko kusem makko wallitorto mon fi duitugol ardoise mabbe on fi efasugol itta konko be mari sonja fewno do ka finance paske kanko e ko don non jama on woni wadi don faire jande katawata innama do carburant be dama transport be da transporteur bembe wadi don grève mo 2 jours grève entre guillemets be arreti activité jidin fi maintenugol prix mabbe on a 2000 francs kambe kati be sikki be hendi ke victoire na victoire be hendi koko be jogino koko hanani be ko artanta be do droit woni ko be revendiki be wakili ha be hetti alpha konde kanko ko wirno prix tipin transport be detake ko fi yo wonu population on nana e min be di de carburant kono goddo be di do to waray ko kanko be di na min de be di nani on alors que non hakkil jaba mi yo mi beydu ko an kon ko mille yeye ma wota beydu ko nda yeyi toyde donc pire fi eske men beyde ka men en kadi men beyde ta na de ko fi on dum beydanda pire te fi mon donc toujours bayma boni ko yo déplace au problème problème on hande kadi wonti ko eske me wawa henda de prix amen o mo me wi on na de eske mo hanu no beydude do fewno taw no prix typique kanko tipinan jonno jawatu kanko jawna donc ka res important yen famu be ko hunjube ni hina miji tantobe jamaa sina dum fewndo katawata do leydi ding nawnaare no sunjirde sengo tampereji no sunjirde sengo be hendo be funsa mbudi fi hendagol o 3e manda mo tawata tabitanali be yettanun do non kadi be yobina population hakkunde mabbe non kambe sere mabbe on be beydita non mbudi mabbe din kanko ayi o beydi bitje ma konfi o waw korompugol kadi yimbe buy o yoba ino anda case noir pe kala no mari lando heba e mbudi di tawata o gollirai di no farira o justifiata koko inna kanyun kadi do ko député normalement do non ko be duano wiide bay ko peuple o menen me representi o peuple do wawata tampu de hore dum kambe non joni ko be wi ko be beydi to mbudi e hore dum jama lagine ina goddo yiwata ka kammo ara sans anen ko wondu den do ko mum ko enen kipirta do ha dum do yiwa ko honno non dum don iwirta ko min ko an kala o wondo e darude fewndo do on est 53000 j'arrive même pas à croire qu'on pouvait faire en directement 53000 personnes jodo to ndar pour moi c'est dit jamais vu tawobe ko direct onon do non 53000 personnes on faut ko honto wonu don tuma inna non joni population on yo hakke ma on dartine ko question mo mi pose on hore fewndo kadi ka tawata do ko jama wona irede be mawbe men fewndo do wonbe ka fula soji be neniraabe men dawotobe im dawobe immagol sakkito kadi natugol wonbe nyamminirde bibbe mudum karahan on yido ka be woggini do wadugol examen ji di tawata ha wetango hande do en hetta resultat ji mabbe fitumbe andi be fala be de carburant be retardini examen d'entrée en 7e wodi sonjaaji e wonkiji ko heddi e don do be hina haajaabe population be hina haajaabe wonki goddo ko reedu mabbe nun e jifa mabbe woni ko maabine be ko dum wadi tobbere men sakkito roore nde wonde arde mudun den do ko konko tawata haray ko immigration clandestine mi accay non dum don wonon tigi bay ko non woni e pilotande en dum mi andina on tun non si hari aranun ko sukaabe e worbe yaltaino yaha fiyo be hebo ko buri moddude be artirana be ngure mabbe den joni ko ben dabbantonobe habbitetonobe en ka suudu woni tigi yaltude paske tampere den heuti e nokku e sai mo tawata hande kadi na nene nene woni nyamminde biddo hande kadi ko woyi en yo nene woni nyamminde biddo ko e jalla an yo nene woni nyamminde be ngure
tun do non wawata iwde wiwgol mi monda e juude ande mi watta ka redo am mi jodo. Ça ne peut pas fonctionner comme ça. Nam do haray en fami don kadi do resume mo watte mon do haray ngandi bandi jilami ninni ni lagine jilama no a jodi be jodi jodo ri ndole andi yewdu ko bular no metti fi bandiji doli din ginembe be no jodi e hore tawde gineyen no mojimbiri juude no woni kanyum ko no kala ambo den kadi Allah ha nyande de o jippi o walla en fimu bay mi sikki tun sen fose en imino wallahi wano sellu nandi non non mi ganyike haray narato matu yalti lagine fu ma yande wotere hanu na do fewndi de parce do andi onon tiyare do ngandi de na onon parce la andi do wadde golde keldude ka gundo franchement la velturi moja timon no keldi haray mi weltanike on kadi mi weltanike Fédération Guinée, FOP, Amérique du Nord, Amérique Condé, dans l'ensemble, IFDZ, GA, communauté guinéenne, GA, et bébé Europe, nous l'avons vu, on parce que Golle, en, Kagundo, Wallai, il est de battre avec l'Aïti. Parce qu'ils ont dit pression, il faut, États-Unis, un hand de reconnaître, il n'y a pas de reconnaître sur les Alpha Condé, on a même des coups, on a même la Guinée immé à Riga. Mais de voir de Golle, Kagundo, Alhamdulillah, de battre ni tout le monde, il y a tout le jokete inshallah ko bebe gine ko so be jabono be buza sedani be andai parce que alfa si folli ke do ko fandi wo hay goto supportata hay goto non be andata lobby jona din gollede ga ko lobby ji molanaade ko tawata monsieur tola tigi no tawa e mudum hareme de weltani on be de weltani timon fo fo andita e hore mun do ko mon yewde do joni hare do en fami fi onen tobere do musibe bandi jidi be wadde ko be woni wadde ko ba wakilo de immo de fi leydi mendi ande su fo ini ande america america ko andu wobbe sacrifice no hore mo no sibi nani wobbe non e tidiane hadi selon affaire politique ndare non do risque de vie mo on sou sa yade ande la kine e jonna en fosse en jodike e moji mbiri juude hibe wadde mi parce que ko fi ngurna men personnel aju men ala ko wala nem politique hein parce que nous vivons notre vie alhamdulillah. Mais soyi den accurude ko onde do ni ni ko jodden do ni monsieur tola wallahi ko mbodi on en perdude parce que den andi layde ga sa perdi ay l'air goto ko mbodi on a perdude ko dépense ka do mabbe renade parce que den andi situation ni di konde wadande ko filmi men ben ka leydi mais faut que ben ton accepta su minni ben ton ko guinéen fo na de pour le foutatu ko fo parce que en tant ko foutatu woni made alpha il sera toujours content ben andu non kadi enen tun kadi den gayna. Donc c'est clair, on a gardé le minimise horrible. Allah l'a nommé tout le monde, une famille finit top bien. Donc Harry, notre dernier doit minita di sedani, on a minita au joy. Quand nous marrons quoi y a donc une fille affaire au clandestin monsieur Tola, la vérité qu'on a eu quand il donne au handemi, mais il a donné top bien. Handemi ben nous dogude, et voilà le problème du boy qui ouvre une pousse de indébé. Malgré mais ben nous maillude, mais même voir des vidéos film on a mis donc il a donné un cadre au wadi. Mais so yewti di wonbe ben ton konu be nata ma mo mayi mayi ko tawde Allah mo yio mayo goddo ko noddi tirawo c'est que affaire in gongol ko muyde Allah ko woni wo dun ko go konu burlan mapinde ko yibbe men bebe Europe ono wonbe Europe ndare la modja jento don fota ono marbe rewbe e bibbe wonbe Afrique mi anda fretola ko fi honnu himbe men be hande fi yare ben nabi ala kaidi e préfère ñettugol maadum be tanti visa be tantani be ngure en visa ha be hebali be nabbe rewinde be kandiyam hande rewbe buy e pay ko buy mayi e der pandiyam tawata kadi ko modi bo mabbe wonbe Europe wonbe finance de fino be rewra don buy lutte mu kon num waju mardon ko yewto musibe mabbe fi affaire immigration si vous pouvez faire ça en 5 minutes way non diren do ok haray mi hittinay do tinangal landal modon don taw mi falte non kadi haray ya ko non do mi yirtito do ko rabbidi pot e ndu sobundu rewto don non mi bobbinando don wondema ko ko jodi den don non sol man ko mbudi wonde ngi accutude kono ko dole wonden sunnude hankin kalandi do lay mi jonno on photo ko wadon fi ka direct meden do mi jonno on photo mo tawata mo ndari lan en photo mi don garbi mo jay makko
mi watta ni on don mi yetoto on fi on dum min se en vie photo kono mi yetoto on fi on dum mi jonnire on gal photo wallo nam fi on wadu comparaison tola adu o yollade ngo cippiro do e tola fondo ka yolli ka cippiro do nyande go mi yuno imoris jono wada o inni fondo Barack Obama ari kalamu be wadi photo wal Will Smith be inni hal ko ni o way be inni en quelques années be wado don Morgan Freeman tay hore ndem ora kala jokkudo fi tippirgol si o cippiri tigi e nundal o hentotako o fototako min hadi mi hebay 6 a 8 heures dane tedo parmi joni si mi hebi 3 heures mi dani de nyande min mi dani ke mo dundo fo ko ndo mi woni wadirde dundo ko paske fi lady andi no musan paske mi do andi si mi dani ke wobbe go kanyun dana ki be wakkilade fino lady andi yani rakale mi do andi kadi koko mo woni dogande do kami wakili womi hebi woni ko min julaajo woni ko mi gollo yo woni ko mi sof ko mi wadi o si tawi jango e jango leydi andin ko mi yundi mi sappo ndi nabiri bawo nokku gomi do wallude develop ha rayna faaji donc ha rayno wela mi yo taw ka weli wo ka jananiri raka ka amburata welde and there is no better place like home dondo ngi don andi dondo donc ha ray te yi hande do yimbe non hino jawde e laakoy ko tawata ray kambe tigi be reni mayde mabbe den e yeso ko paske be tanjini ko mayde woni bawo mabbe kadi ko dem mayde be woni dogude hande do no wirdo non jama on tampere den hewti e nokku mo tawata hande kadi ko wiyete kon e kural leydi ndi wuli kam mo jawotaako joni non ko mayo ngon heddani jama dun do non inde mudum den tigi holli ko mayo sa veut dire kala yawdo der don o maye ko liddi dum tu wata wurude kandiya dun don tu yoni no fi yone don andu kari mayo yi kam mayo ko maideji jelu yawta don fi maideji tati maide de neddo on dogi on maide de o jawi e mudun de e maide de tawata haisi o jawano don den tawayno mo kono ko honto sedi kono mayire non mi ndari video on ka bobo sutirte wasi ko mbusu on pore yawnete ndiyam tawa nene makko ino wullude yugol bibbe makko be mai o wola kadi ta video do o inna ko be dido non jidi no andi ko ndo woni fi jidi ino andi kadi ko hondo woni fi tuma yawda ha o kada jiwo inne o do ko bengu madani dun non tun ko gorgugo ko golle gono si tay non an yeyi ha tawi ko an o bengu ma mo tawata on kida wai sodu de otwal million kono ngal otwal ngal fejjata ka cour ma ka garage maada yaha tengiro ya debbo no gasa millionji sedaji kono sa addi on a feina mo kuron feina mo salon on feino ya mo bafal chambre on yetta mo kadi wattira mo bawo ka danki mada fi on ko paske fi makko no hetti andi ko o heban tama on lonto to do ma jango go wi e an kadi ko desal ko danyo da kon ni an kadi no si tanino an a wakilo ke dido didino investissement on e fruit investissement on fop yo yaw e lakun hara miji to mo musiddo andu a hollali giggol e dundo andu a hollali dundo no mari valeur neddo on fof ko Allah wadani mo ko buri marde valeur on ko wonki kin sa nani be inna wala kad karramna bani adam ko fi kin wonki sora ke makko neddo on ka o hitti wo si o mayi o adete ta wadede ko yo borti cionci makko din walline kadi ka leydi o tippoto danki ko paski andi jaga ko wonki ki waduno teddungal e makko awanon ki wonki teddine fi makki ara yebali ki tay accitu ki bonirano ki boniri wo harami do andi tampere den no ton ino mettani mon fi min ha ene wombe ben jananiri do wo en wiw jama on wonde ma konko be woni dogi tande don ina ko tili kono mo andi ti kanyun kadi bete ka tawata hande do den wolde di fala den dun don tun kadi ara ko buino ngai sin ala nyamude ma dano de ma foto den no falira den kono dun do kanyun kadi ko akigo don ko do en yaw warto den e mayo geren darto den hette lady maiden din haran yebali won kiji maiden ok monsieur ba haray en fami do kadi yewtere mabbe ne haray musibe men torike on min minata goto tarle de porte parce que privilège yin no dudi surtout so tay a la faire yajunde si da marno faire tigi tigi wono afrique développe business ma da way won dare na la guine ya de bon pays si da hab da mari joni business mojo hebugol visa argo Amérique, Europe, no wana ma wan diam so be andi da mari situation si ala non kadi situation da mari sabuji no arda hare ko lawol newi gongol hare wallahi are
mais onon non wombe Europe min torikion woto etturebe mabbe demo tum bombe la ko fino be lumbira be tawa on min torikion sele don no ana afia parce que no metter me mena wombe venga wolugol fi affaire immigration wolé tumbe fu do ne an konno yarda ara be ndaw no min ko wallahi monsieur Tola si taw no ko par la clandestinité parce que 2013 2014 me bi on sab ardugol hare ko natirgol e espagno jabali riskude wallahi billah me ko Allah watta ko mi ari amerique taw kar bu kaydi mi ari mi taw ko mi jano ki few nanditon Allah wala don so muyani ma yahadu ayahay force go situation hare ona ko mo imusibe fi on ala kaydi to rewnu rew bay ko mon ko no wodi businessman do be wallitaade hare ko avion bien ki hare no satti mais no sitti di on risque de vie be ngureji mondi haray su tawi do newni monsieur ba en waje tude himbe njo pose be question daboy su tawi marko be pose repondo na en ko rabbi di master kat tammo on jo jion haray den way hatude do joni ko ono mi jelti tango ngare non dange do nandi yeti ke on fewndo ko mi setido e hore do ko teddingol on ha sim jabi hande yewten do haray jabanen awa himbe dido pet mi wurtino do non moya parce que mi woni e wadidude be golle ben do be addani mi message ja ko minute yidi wonno mi yide nane no yawam do wiide ko nombre de personnes parce que on andi mi yeti ke on ter en peon do do moni e yirde donc ara mi rectifio e modon ina 55000 personnes nane ngari wondude e mudum kono ko moyen ke sa woni ko wonde mi kono foye mo ngide weltani be be wondude e mudum do won be ndade don kare mi do hedditi do no gasa yimbe dido yafa do ngare mi jetta ben do ok joni do pour l'instant il y a 1000 partages plus de 1000 partages plus de 1000 commentaires haray wono dar wonbe ben dar de vidéo nini et la sortie de 13000 haray ce que ko système en gami parce que andi wono joti ben page ni ayay façon ni didi wonbe dar de vidéo ha o lanni et wonbe ben da e fuddi ben ha nokko gol accite donc toutes les façons et vidéo ça hebi hay 5 personnes ont besoin de moi. En plus forte raison, je suis à 1000, 2000, 5000, 10000, 20000. Parce que, maintenant, je suis à Adama, je suis à Marbe Kadi Hakil, je suis à Marbe Kadi, transfert de messages. Et je suis à Marbe Kadi, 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 je 97 80 foutito plus 224 au numéro la Guinée 657 97 80 joni so tawi hebike noddube do dido ara way non diren kala tibe noddude ara inshallah en jettay ben do donc haray monsieur Tola ka titigi on weltana fota communauté on weltani on ide weltondirani bay wano minita non wada ben video ji don tawabe min darata au fait haray goddo nati do kette mu ande onu o fala landade assalamu alaikum alaikum assalam tijan jaram jaram ay da jam Jantung, monsieur Bay don nande. Ok, jo mede landi mede jenti landa mo ngon, parce que be fala ma yaude quoi. Ok. Ala pro le timing aussi va ma quoi autre ramo don do kon no moji no moji. Pon mino yo Manila no mi anda no kon no niamude. Non, il m'a voyagé, il m'a déplacé, voilà qu'on entend. Donc, il m'a gagné parce que au programme, non, comme un préparé. Andi beini si woni abude dictateur. Mhm.
si woni ada hawde dictateur a bettaimo ko don kurtamo ko tawanaano bettugo wonaano alfa konde wadnoni tawanaano hunde fo ko o yata ko ko beda bada ko humbe sodata dum dum ko nyawlete dum ko nyawlete dum na ko sodete parce que sa wi a itay kalsima soda bi yeyo be mame yata ma ko moji dum ko nyawlete si normal no tawa dal be wakkel be wada lei be joko kade ko be innata ko be insala ko be innata service renseignement ma be special tawa andula hore ma ben informay be ko andula hore ma information juste parce que dum do ro si dai be anga parce que ko ma be heba kade collaboration exemple pays yidi dum do ko obligation. Ok, elle a la do mais andi ko suggestion mardo ngara wobbe no noddude ara joni mais acci tan kono inde ne ami ko Ibrahima Bari. Ibrahima Bari awa pour le Sénégal. Ok Sénégal awa ndiara manani albarka merci awa freto la onani don haray do ko dumatungo joni haray ndaren jette ngodo. Oui, allô, Kombe? Oui, Alpha Omar, BP Libreville, Gabon. Ok, bébé Gabon. Et donc, j'aime, quand nous marrons, quand nous marrons, quand nous min haray ko marmi ko milando be ko honno haray kambe ko do tola be mari ko be yewtoto enen communauté guinéye wombe extérieur ben pisé mimi do yihi enen wombe yasi ben jama o mobilisake jama o no widditi haray mi do landi ko honno be wawata en yewtande jama o honno jama on doit wadude pisé exemple no menen gabon ko me woni do vraiment jama on ina fi hay sus hittini fi mudum imiter mum be innono be adda en numéro orange moni fi mena wombe afrique ben fi go fondu mi on dun kadi jama o yi hali vraiment hare meden habbi hare ko studio piji didi mari ko milando. Ok wa joni be jaboto don joni monsieur tola haray e jabanem be do ko rabbi di porte e dum manno den do simbe be noddu de tumi anda bayde tang tam on rabbi di joni acce do mani din kesoni do mila mandi sto do mani Domani. Mi domani. Gol jette tammo do ko misiki manda ko pe yombo hatte ngebe do jippine barken do. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullahi. On jaram may do jam. Alhamdulillah. Aray ko Ibrahima Diallo depuis Paris. OK, les Parisiens. Ouais. Aray ko directement ngom woni sey wude do na ko to tola. Naam. Bon, question mon fi affaire immigrant on ko dum yoni jabaade. Est-ce que non atto be? Eh mai. Ko mena wonbo yow today. Itine. Voilà. Ara yi don geli wana affaire gidin kam men noni feccirde. Mi nge hore am mi dengo ngi no do ni ne bali ko wari. Kono hidon andi si tay woni woti ko tanti affaire visa tanti e nder duubi si tawi woni goɗɗo joƴini ɓengu makko duuɓi ɗiɗi tati nayi joyi hara wona fi probléme mbuuɗi o rewi reweteɗen fo wona fi Portugal wona Espagne wona Italie wona France ɗo wona Allemagne wona Belgique wotiki daari contact ji ɗin fof muɗum ronku heɓude solution fuy ko honno wontiki haara gerdata bilan andi ɗo ni ni goɗɗo mo ɓengu an ardi gorejo makko arude ha hewti do den tawtaara ko fo visa e ardi de yiltita kadi ha kameda de jonti don kadi buri hitande si tay woni be wawi arde wona kadi no fi nugol ko problème buri donc milan andi situation ji buy wondi do o gonga e fo ko woni fi de ko hino musuden on fami hay goto yelo tako e sifa din kadi don yo fekke hore makko kono si tay woni o tigi ronki solis gonga ko be wi'ata ko ko jawi o acci leggal ƴawi bulle ko mapare si wona ɗum hay goto accata leggal ƴawa bulle ka donc ɗo haray on yewtiɗo piiji buy onon tijjani an tijjani mbiɗa siwama depuis Angola to ko gonga kototola neɓali koɓe fuɗɗi e ndu muradu ɗo kono an tijjani neeɓi min depuis Angola mi siweteno moƴƴa ɗon
wonaga dinno gol ko hande kala nde tawta harami da mari tan bay a ara tun ka ligne direct da na lan comment notification afami voilà donc haray waato fa kurto to famu gol milan andi don fami moja onon don fo wona wonden ma mi da yewtirde fi was tem da mari famu hay ko batti yo lan andi dun don onon non kono mi yewtiri on non hay goto ko goto kirta leggal la kuma jawa bulle ko maba ebi o tigi so na dun hay goto warata dun on okay. Rewnde minirabe me ma be nguli mi ma dun ko tirabe me lawol ok joni monsieur Diallo haray men fami ko fal don ko yewde haray joni atten do voilà men waynito haray men fami me bangina non joni fi mon ko rabbi pot me wayno dire nani albarka boy ka commentaire permettez yimbe dido lando question retenir onu bay be do ko commentaire be wadi na question permettez yimbe dido be lando parce que ko question jidi burden falede fi en andu jama ko non hatto jidi ma ko non be fami e yewtere ok kono di bay do mandidi mandi oui allo odo ko lagine oui allo allo oui oui ali bari ok monsieur bari ok lagine do jam mare question mo men sabbi me duman no do e are question na commenter frère la mi fala landa go don question rapido awa mai men gentio ayo tere ma be wo lido fi 3e dynamic bo be woni e mum are me fala be yoti me dun don sera parce que me mali mo ya don are me de bum par dun don sera awa jon be jaboto merci joni don permettre jette dernier ba way ni di jette dernier jo on pose wada na do wali do ni o rabbindina ha ok joni o dom sikki ko nandak pe allo allo wa alaikum salam oui jam combo a ko artu la ci to ido ale wa ok monsieur l'allemand joni rame da jenti question mo aso mi kala lu ko fi aku ko si yem di ko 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 la di lu do na ni ti se creo mais pour question ka ko non parce que do tango ma bi men ah donc ok la tu wan bi fini ka awa pa plus d'une minute mai ah on fi se yem di on ka secret ah on no comment dire si se yem di ni wala do secret be wal do ngul karam ah afirma ko la ko a do toujours be wali halam ko jama ko anda fi mu jama ko disa parce que ko ngudi ni ni be pala après le soir ni ngudi ni herbi kan ke wala sekre ko di ko ande ke me ba si yefte ben wona yimbe marbe mo ni no ni ni taw ko yidam be lenyol mo wala ti ti ko jama be wali ko ko wali to ok, elle là. Après, c'est un objectif qu'on a dit, mais si vous ne pouvez pas vous expliquer de quoi c'est que nous avons dit le football à la table de moi. Ok, elle là. Arrête là, arrête. Wa alaykum salam. Arrête, mede. Salmina do kadi gido fulbe ko yi ko yi wo. Joni, main don ko toto la. Arrête, atten do jippine barken do. Awa joni ara en weltani ke jama o foko be ndari ko en weltani ke kadi be jettu be tamma be on do be landi en di question ji do haray di do fo yidi yokondiri mi adura taw landa golen do question labbidu do pot mo tawata mi jaboto mo go e kadi kono jama on fi udi tugol hakkide de mo be wa famde ko de yewde ko kami wonno ka college me de marno prof Sergio physique o indi men quel est le secret que tout le monde connaît bilandi ke on nonno jama on o ayadu de ka commentaire ji do an ninu min ko ndu woni quel est le secret que tout le monde connaît awa yo non ani do waya de ka commentaire me de suivi do jaba on gol go rabbidi ha baybe landi ke men on question buy jabi no wobbe inni ko hunde kari wobbe hay kirdube do ton inni wo le secret que tout le monde connaît wo ko yawgol hurgo réponse on hari ko simple un secret que tout le monde connaît n'est pas un secret parce que hande kadi ko wi ni secret ko parce que na fo an
si fo andi hande kadi ara wi won gol secret be ati be wiude ben do ara be landi ko on don tori den jama on wontirbe ben gabon ara en hiwrike be gabon be fo mi kodoro don non ko tan dawda tubbu misal mini modon kanko e ben wontiram ben bo o gabon wontirbe porjanti ma wontirbe ben libreville ara yo be andu ko tori den jama on fo pullo mo wona pullo gine en kala ko jogondir gongol yurmondira fion non jogondirte ko paske ko si den jogondir hebeten dole ko no yurmondirten ko paske ko si yurmondiri ka leedi Allah won don ka do o yurme ko fawno e landa ka tati ko dido di landa den ande non ka nyon kadi kipirongo hande wadde do ngon hingo landi mbudi hingo landi yimbe hingo landi kadi pehe e duaji yo non ka mbudi do yi go fawno mi mo wadde ngon do e landi ke jama yo be noto e lotaki no habborno den non malheureusement hari hiden falano yo taw notete no buri non ka go found me malheureusement ko wombe arde wi atanke be andali ko mbudi wadete be ittata hiden wi en jonnay do orange monino gollede mudu normalement ka weekend do en hendoto numero mo communicante jamao kono be ni wo mafe welo won o fatay tungo ura mimi sikano ya eno hata watako be Afrique ben buraino dolnade wallita golen edi mbudi misikano tawaino yaya isiko goto $1 ma enero ma en livre sterling tawai ronkaino hebude après 2 mois 500,000 min dun don ino sunini mino mapini mi yugo gol jamaon be fondabe itay fi mabbe on alors que non koko wonde nge torade do e winaane wobe landike kadi 3e dynamique on ye yewtu fi mabbe parce que en hautira e won dido fu reponden e réponse goto jabo den goto e wata yewtu de fion parce que se yewti fi ma ko hande kadi kare ko non woni force makko on force do mo tawdo en wi'i en yaltintintake pour votre information kami woni do ni ina ka be sikkido ono no gasa e don andi konto mi woni do ni parce que yewti don andi kadi échange meede di no wadirde di no kono jama on j'ai l'impression que si e yewta ma be ala nanude be jentita do kono be ala nanude ma be nanude be ala famude pulal e français ko don burata welde fi en andu mo jakon woni la différence entre écouter et entendre watta don non kadi comprendre din tabi ya message di yimbe buy adambe lan fala be me yidu wontirbe europe be ni simi hewti yo be gero me yida alors que no yewtere ande mi fuddernde wiugol simi clignotiri ka droite ka ka gauche mi hammirta non donc ndi be nani dun don kono be jentitaaki moja sinadum be wawno andude mi wawata annoncede exactement ko onto mi fokkito malheureusement dun do woni preuve wonde mande no yewtede jama on ala jentitaade moja fama ko wi'a kon si be fami kadi be ala joktintinde wadu gongol kami wonno ka lekkol yewta on do ko tawata ara andube ben ara seddi todo men hebuno professeur be ittabe mamu do ngandi pita ko tawa ko direction régionale de l'éducation mamu men hebuno peniri de personnel tay janno o men on mathématique tay ko maw itte mamu wadde be addani men do monsieur be wete be monsieur Barry Monsieur Barry non ko marbe gandal moje andube chimie on ko honno be wadirta ari ko chimie organique be wonno men e jannude be forie mo moja si be wadi kadi exemple si be wadi ni makadi matière be jonnete exemple on kono Monsieur Barry Allah hokkori be gandal gal kono dawi be tay on tahi be rabbidi ha enon andude neddo rabbidudo nano moka golbe ko ko tawata kon hara hibe andira taw gol ko be wada wo be weli fi ka be seytina parce que be sikkay ko baybe fandi dun do wada hore mabbe monsieur Barry nyande go baytay kambe be anda pita moja tay si pro si jango o ari o leti kambe si be nati anatata kuno be wadi exception ben tawbe ben kaka fulawari wiata wobbe wobbe bilia wobbe wobbe saraya wobbe wobbe lalia wobbe wobbe gada kubi gada peti becce ben don be nata hande kan non kambe be anda ko mbo jeya pita ka sare ko mbo jeya ka serari onde ka tay si goddo ari ka bafal beni hon ton ti iwi o wi ko sare ya hay si ka sare don o jeya okay yimbe be watti be trompude be watti joni wi gol ko be lando ma si a wawli be fewta non ka class be lando jama o do ko onto jeya si a wi sare ya jama wi ko ya ma be wi lalia arabi andia fenay wi ma be wi ka sare do hande kan non tay fi wota on ti ronku natugol
woɓɓe wiya saraya woɓɓe wiya lalya confusion waɗi metti ɓe noon ɓe inni ko ɓay ɓe raɓɓiɗi ko ɗum jama waɗiɓe ɗum ɓe inni ɓe jannata tanke wowlaka waɗuɓe on paga e ɗum sal on fop yaltina jangoɓe ɓe jangata waɗuɓe paga e ɓe waɗata ko sal d' examen noon min woni inna tanke wowlaka ko hombo waɗi min natitana ko kono moni e wolde ɗo anduɓe lam ɓen ɓe mi janngidi e muɗum ɓe mi jonna kayde maɓɓe ɗo kono ɓe andi ɓe wawi aroyde ɓe confirme konko mi wowdi ɗon hewtoya ka direction meɗen marno allah hinno prof sérdio wiyeteɗo aliwun trawre ɓe inna mum koro o ñaɗuɗo ha o ari o inni wo tanke wowlaka waɗuɓe ɓen o ƴetti responsabilité on nafitetake ka classe enen noon miɗen paala janngude mi propose ani goreɓe am ɓen mi landiɓe minni en yii c' est une question d' honneur monsieur on wii sen wowlali waɗuɓe ɓen en natitata en watale wonde ɗo sabu iɗen salle d' examen dénoncegol goɗɗo ɓe reeya inde makko ndin o ronka ɗum annede min iɗen wawa daɗude ɗo en condition min miɗo wawi sacrifiade mi dénonce hoore am minna min ko min waɗi goɗɗo goo ka dénonce hoore mum waɗire noon ha tawata ko sal on fo ko ɓe wawi éliminugol ko seeɗaɓe si en fo tawi ko enen fo doit éliminede ɓe ƴettata risque 7 années yo taw pita heɓata ɓen ɓe présentata ko pi brevé o min haldi ɗum ɗon min fotti min tigui min mimermi tawi monsieur on minni monsieur ko min prêt mi yettoto on waɗuɓe ɓen ɓe andi min komi janggowo ɓe sikki ko min wowlata inde waɗuɓe ɓen ɓenni min waɗu liste on mi ƴawi ka terrasse mi dari luttuɓen fo woni ka ley minni bon en premier lieu min taw mi dénonci hoore am mi wowli ɓe ŋalɗi par ce que koɓe habbino koyemi sappo goɗɗo e wontirɓe ɓen ka ley goɗɗo goo kadi wonɗo ley towni junngo mum wi moi aussi je me dénonce moi aussi j'avais fait ɗum noon waɗira ha tawi hannde kadi mo kala oɗa towna ha tun ɗum tumam sew miɗo annditimo allah innumo yaafo oyni mais finalement c' est tout le monde qui l'a fait ko noon o wowlir ko on monsieur jo amen hannde kadi ari jeeji monsieur on inni o vraiment bonnire nde waɗi kanko tigui o jeeji joni monsieur on accan men min naaɓa kono mi jonniri o exemple ɗo ko par ce que ko solidarité amen on ko risque mi ƴettuno ndeññande par ce que si ɓe hunnano komi waɗi kon min harayno komi éliminé tewɗo kono mi ƴetti risque hoolagol am wondema ɓe trahisatalan kamɓe kadi ɓe yi courage mo mi waɗi on ɓe wakkili ɓe yutiri ɓawan min dénoncidiri noon goto goto mo kala dénonci ore mum finalement goto felali goɗɗo yiɗi ko kaari dénoncimi mo kala wowli waɗuɓe ɓe waɗa min hetti objectif amen on min natitika classe mi waɗi salle d' examen o exemple ɗo o wallitinolan on tuma donc ɗum ɗo ko fiyetagol jama on fo wota seeɗaɓe waɗu luttuɓe ronka waɗude sa yi han joni ɗe woni ka wonɗen ɗo ko par ce que nafo wakkili sacrifianagol luttuɓe ɓen ɓe wona ɓe sacrifiede kadi ɓe alaka accompagnede donc an nemmo ko landiɗen jama on ko soutenugol mouvement meɗen soutene anda ko e nder kadi ko wonɗen soutenude e gundo on ko ɗum ɗon wata en wallitade on noon gundo so en wi ɗum tun gundo ino wodi giɓiɗo hakkille yimɓe no yaade e muɗum kono tanke en wowla wowlali no wonɗen e waɗirde andotako kono ko ɗon kañum kadi no woɓɓe goo wiiri ɗo noon si wowlano ka andetake fi muɗum nafi ko ko CIFD yaltiɗo par ce que andini kadi jama on ino faalano ɗum ɗon kañum kadi ɗum ɗon kañum kadi en andija ka battinayyi ara mi anda si yewtere nde yaabidike fo goɗɗo no windi ɗo Abdou Gadri nanga fichi ka écran ɗo sondari wo tina pas répondi à la question donc mi anda si sa essaie de quelle question Abdou Gadri je sais pas hein. J'ai oublié bon arrête ɗo yoɓe précise ko question hombo woni en répondale yeah joni ɗo monsieur Tolla haray mi sikki en waɗay darorde ɗo vraiment haray on weltanama fota jamma on fo kadi tigi tigi weltanama haray inchallah gonako ɓen takon le combat continue ka kene e ka gundo fino allah wala no wallira en hetten polgal e nder ndi leydi lagine haray o musidɗo men wonɗo ɗa e wolɗo fi famille on gonga makko on comprend wonɗon France fiɗa gaɗa ɓen wurema no gani tawi on wata wonde nokku goto enole ko dewgal no satti satti ha no satti on comprend ça parce que on est tous dans la même situation on comprend ko risque jiɗin par ce que son ƴettiɗo wono yimɓe temedero wonɓe engagade batoji wonaɗe ukkede laako koy woɓɓe no lumbude turɗen allah ko fo yo lumbu ko ɗum faalaɗen par ce que mais ko tawi ko risque jiɗi no ɗuuɗi ko fi ɗum wonɗen yewtirde ɗo andigo jama o mais naldeme ɓen tantu mais
tantu gongol nare ko tawata ala risque duda parce que ko affaire famille nare goddo ko jetti do bengu may bibbe mum ido ukki kandiyam be yoli be fop mabbe no yurmi jonno ayitata ben no aduna ko bonno gina bete peut-être ara pay kun kun ara no jangude no wadde pidji gono ton non no yurmi quoi no yurmi wona wonande mon on est compte que vous vivez avec vos familles, on a tous besoin de ça pour donner normalement. Mais qu'on voit on woni no wonde risque menen ko dum me woni wolde ara kadina dudere hala wona famu bay ko ben nanda ko wo jentido no mari hakke buri on do wolde donc ara me yawita ke goto non men on be men darde. On a du respect pour vous, mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en Dakar. Ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en respect. Jabor mo doy wayno bortondiro doy doni neddo donc arane non ko gandal enen kala inado wondo wadde video kala wondo inado ko artiste ma kala inado ko oustas jo tawata jamaanu genti on watta nay lu fota jamaawo to manko ay goddo respect teddina jamaawon parce que ko be woni fimé voilà haray goddo ko jangi woso tay wala nedi ko fous juste haray monsieur Tola nyokkano 1 minute fi on bangol en oduma do wayno dire. Okay, haray mi weltani ke on fota mi jarni on mi heedintino kanyum kadi weltangol jama on fu wombe daruden do wombe UFDG wombe CIFD wombe tawbe ko be tout simplement faalaabe daruden do ben tawbe kadi de ngandi be espion de wombe ben kanyum kadi do l'autre côté haray en sanni be en weltani ke be kanyum kadi tamu be jetti on do iden tori Allah yo tawbe hebi nafa e ko ko yewtuden do. Mi sakkitoraare jonde den do ka hupintingol mayre rerdingol jama on yo be wakkilo be soda carte je den sodugol mabbe carte je den an natandan yo be yu alternative ko woday ka battini mi torobe wonbe CIFD laminaabe e laamibe e wonbe fewjude yo be andu wota aru ka galle goddo wacca hore ma waccu mo taw kanko jongalle den si wacca horema dum ko go dimme mudum yo be andu golle fokkitanaade den en foko den faala den wono ko no wona yehirede non hare woni ko seedi don kara en torike yo be tamperu mo jabe anda ko nyaari nyaari nangi nyaari kono sa noddi nyaari rundum ida jogi labi kin mahida holli boggongol haysi da jogi sayre de mi sikandu yawo yarde do are be fami kondum mi faala be misande ton be fami kadi kondum mi faala yewtude be moja dal la forme ya affaire dal lo fond c'est à continuer dans la forme dans la forme c'est à refaire c'est à revoir et à refaire ka forme. On forme donc, baray and yette bari be no do be nanta français embe be fama fous yette bari be donc da ngandi ndiri ka kono woni on forme donc kono ni forme et fond ba yette bari be fama ta français on baadi ino wodi ka wawen gollude mu fi yo burtu labede kono ka lasili on finde den ko finde hanande yarnede tambite de hana wallitede sabu finde den ko moƴƴere ko cialɗi ɗin wonden e ndaarude wonno waawirte ñiñude ɗi moƴƴa hara ki liiƴaaki tawa siki rimi ki yanayi maa ɗum sabu ko tawata kon reenaama ko lekki labaaki woɓɓe go ara saltooki en ndaaray ko honno jaggirten cialɗi goo en ndaaray ko honno fertorten takko ɗon fiwata ɗaɗi ɗin kadi haaweɗi yewɗi fottoya e kaaƴe ɗum ɗo waɗa ko yorni lekki ki ko fulɓe mi yewti ɗo maa ko faamooɓe kulal ɓe andi aray ko ɗum woni ko mi faandi ɗo donc aray no wirɗen non tambitoɗen moƴƴa anditen modisori ɓe yaltirali ni tun anditen kadi yewtirɓe ɓaawo maɓɓe même si hiɓe duwa moderude ko ɓe woni e wadde kon méthode on e maniére yewtugol ngol hiɗen andi ko ɓe fokkitani kon ko muuseni ndi waɗi si tawi woɓɓe goo no yewtirde ma no warrude no muusiri kono dallo fon
tigi tigi on koko woni noble wana gerdede fimu wana kipirede fimu dum arai mi haadi na do yewtere nden mi weltano on fo mi yafino ko tawata ko ngarai mi yewti din di tawata arai wobbe go naadin don be falte no nanude naadin di tawata arai be falte no mi yewtu buri dum don e wi'i na yewtete ko kabalu yewto ite kadi ka julirde mi haada walo. Mit ido wadi hore mon ka mit gonga men nyaare won jaarama fota monsieur Tola Baharay ko jabu don ko ngargo capacity jan la puissance parce que le ngandi saaji di landi nini vraiment merci ko non dum waata ende bay landi do hewti ko ardon don avec le nombre d'air de vol c'était pas facile donc men bidi ha heji alhamdoulillah bay no kadi beydanay musibe membe nginembe ben fow e famo e pidiri ara non o ya foto wono monsieur Tola yawti do non wona wawere hala ara so tawi men yawti ga ba yawtere kan wolata ha fow tawitama wolta fow welto wobbe welto to wobbe mono kono ko der don sedete hala ba e haray o weltanama onon yettube men tammo fow ndargol o video do ara men tori ko yandi sendite mo fota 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 ara e deses vision channel novel tana hono minata kumpital ibe weltana baybe walliti kambe kadi fota fota e platform luttudi burwal tape ibe dudi o fait be mi wata lintude tawata souvent be sendita e video di me benka YouTube ka Facebook fi yanyugol auditoire donc aray don wadde golde mo non kadi aray franchement do weltana kala non mo mi limtal do ton setting ko tawde e hakkel kin tabita mo yam de melen voilà don fami fijidi haray ko do tola merci inshallah en hum pondiri kadé surtout bon séjour kon non ton watto non yi be yette nani ma be yette ko sa kun kun aw ella la joni mi walliti ta ko non sabu mi andi mi juppore joni wobbe go donc yo ngandu mi do yetta ko mi yetta o yo awato awal barka vraiment merci haray musibe on jarama e haray ko hadome wawno arde.